KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulbe ndendinen pulla ummodo fuda Mauritanie ndendinen ARR POTTEN ɗum noon caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim kadi so tawi mbaɗo fuɗɗo hannde mbaɗa andi haalam ka so sayti tan paamon ko jooɗiɓe jogoɗɗo haalde e koɗowo ɗum noon so tawi haala ka sayti tan gandon Rougui Babel salmo haaldato kadi ko haaliyanke jooɗiɗo kadi ko ɓi inne ande kadi ko gawlo jontaɗo jooɗiɗo ɗum noon so tawi noon a huccodire ɓen so haalama alay saago haalama sayta kono fof wade noon ko émission men émission ARR POTTEN eɗen gandi émission ARR POTTEN noon fottata koye neɗɗo kala yahata kadi koye galleji fof ɗum noon hande ɗo e mbaw garɗen yiilade gorko gawlo jontaɗo ɓi inne ande kadi hayso tawi o haalani hayso ko jonde nde tan haali hoore mum koye galle makko garɗen hande kadi salmindemo e juurademo ƴewdemo e galle makko e nokku makko no jooɗori e namdademo konko woni holon o haalanen hoore makko mbaɗani so tawi omo haala hoore makko alay saago o haalanen ko ganduɗa ko ɗum natata e noppi mumen kadi deeƴo toon ɗum noon en calmini Abou Samba Diop en calmini kadi Dawda Moussa Dia en calmini technicien ji men en calmini diaspora jogorɓe yeeɓoyde yewtere nde ɗum noon ko émission men ARR POTTEN ɗo e gawlo jontaɗo en ganda inde makko taw noon ko namdade mo inde makko yettore makko e holto jeeya a salminama a ñaganama moƴƴere wuttama yooɗi machallah laafaka kadi machallah gorko gawlo no mbiyeteɗa alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala seydina Muhammad yerima yo gomoyla mi salmitimama Rougui Sall debbo tiggere gummiɗo e cubalagu tingu mo yimɓe fof jeeɓata gonka muɗum min calminima an e joom galle ma directeur Piindi TV Abou Diop mo ganduɗa ko gendiyanke daraniɗo PULAAR mo golle muɗum ne labti e nder pulagu anne kadi cawdiɗa mo gonɗon mbarori ndewre gordi so tawi on naati gallam on gari salmindemi e ƴewde no gonirmi e holmin ɗum ko weltare mawde am kadi e wondude bandiraɗo jooɗiɗo ɗo kufanɗen gaaci ɗi o Farba mo ganduɗa Fuuta foof ne andi hol kañum Farba Lelɗo Mbaye min calminima ha Sindio Bamaɓe haalde hoore mum de weeɓani Rougui kono eto tan min mbiyetemi ko DAHA Siré Moutel DAHA Siré Kobara Siré hama jagui Kunna Badiane Tassi DAHA Siré Bohar Siré Hamadi Paati ñewul Samba ñewlan Tassi aɗa andi min gummi koye galle Farba Baguel Farba Baguel Fouta ko goto e galleji awluɓe Fouta guila
Guédé Wuro toon wonno siège o nde koli Tengel feri Mandeng ari Badiar rewe lawol muɗum ho ari mana nani de en Guédé Wuro ho telli Agnam Tongel o naati Guédé no ari nde o tawi ko Farba Baguel omo arde muɗum omo tawi lawa hoɓe Fouta fof ne dokki ɗum gueɗal tuggude galle lamtoro sabu sa yeehi Guédé ma taw toon leydi amen nan toon lamtoro hokkuno min wi kañum lawa kagal ngal yoni ɗum itti leydi ndi hokki min taade koye cosaan gonɗen hay jiyaɓe o waddi hen o hokki galle Farba ɓen noon ɓe wonduno toon ɓe Farba Walalde en Farba Njuumen Farbal Kahayɗi en Farba Jowol en Farba Ere men kamɓe fof ndenduno lawakoɓe Fouta fof ɓen piili Farba o Farba Baguel Fouta ndeysaan onon jignaɗo ma o premier Farba Baguel o wiyete ko Tasi Birom min jogui hande amin jaari 28e Farba Baguel ndeysaan aɗa andi sakirino hen ko Farba Salli Boar Jubbol kanko wonno 27e kanko ne kadi o lomtino ko babam wiyete ko Siré Moutel wonno 26e Farba Baguel en 1512 nde koli naati Fouta sa ƴeewi hay so awluɓe ɓe jooɗima ɓe kuufi kumballi mabɓe soɓe mana nani de en jima ɓe mbiyata ko de Fouta feccete nde hay goto tawa illa gordian tan Farba Baguel minen cetanno Fouta hanki tawano nde Fouta feccete lefol ngol noon hande waali koye hoore mawnam biyeteɗo Salli Siré Moutel walla Samba Haba Billo fiilno ɗum kadi ko son excellence président Macky Amadou Abdoul Boubou yewti lamtoro Samba Hamadi Hamed Talili Bana ndeysaan ɗon ɗo gijilon ɗo walla ɗo gijilon ɗo ndeysaan koye ɗin galleji jibinami koye ɗin galleji mawnumi mi tawi baba men ɗo mi tawi mawnam men ko kalanmi ho to banggue tarih to banggue asko e ko gawlo foti yewtirde rimɓe ko fof ko ɗon guittumi ɗum ndeysaan ndeysaan ɗum noon en nani Farba Baguel mbaɗa andi ko fuɗɗi heɗede ko hayso tawi haali ɗo ni ne weeli ma woni heeɗiɓe mbiya ɗum ɗo yo haat ɗo tan ni weeli ala ko haali noon ko jogori haaloyede ko eɗen gandi mbiɗa ko mawɓe meɗen adana Farbaji adana noon so tawi ne haale est ce que Farbaji hande ɗi ne lomti ko Farbaji hanki ɗi mbaɗanno ko lomtade ɓe weeɓani won noon ko kamɓe gadi hen gandino golo wole men e gonka men no mahorino kala komin jewtata ɗo koye mabɓe min guitti ceerno ma noon ko jangguinma fof wonko heddi minen suhaɓe noon hamin gueto abbadeɓe saabu aɗa andi gawlagu e ndimagu jadata so tawi ndimagu maayi fawgui gawlagu maaya kono gawlagu ne kadi so tawi maayi ndimagu fawgat ko gueɗe ɗe mbawa sertude pacte moɓe mbadduno e awluɓe o kamɓe rimɓe ɓe ɓe mbino ko yo awluɓe ɓe ndenan ɓe gonka mabɓe e golowola mabɓe kamɓe ɓe ndenana ɗumen a nani tene tuyaji muɗumen on pacte noon taade ɓe pirtani min pirtata ndeysan wadde Farba Baguel ɓen nani ɗon eɗen gandi noon jignaɗo ma gorko e nanalla nden o meeɗi yaade e galle dimo makko goto ɓe mbi aɗa andi saaha fof wiyete ko dimo waɗanta gawlo mum dimo waɗanta gawlo mum kono ñande hen noon mi nani no mi anda so tawi aɗa andi histoire mo mbiyanmo minde mi nanta tan e kolce bamɗi ɓe mbi ñande hen o waɗi hen golle ɗe ganduɗa golle pewɗe golle joɗɗe so tawi aɗa wawi anda saɗa andi ñande hen ko wonno e kadi ko wadduno e dimo makko o waɗanimo gollal ngal ganduɗa majjata mayata ha joni ne haalte aɗa andi rugi minen awluɓe komin bahane komin mofti ko ni heewi won noon woni gawlo ko wawde rendinde rimɓe fof mbaɗa ɗumen e jiifa ma goto hen fof ko kaldoton e ko mbaddoton ko ko hakkude moɗon goɗɗo o heeƴani hen komin moftoɓe sirluji
komin moftoɓe kala ko ganduɗa ko suturo neɗɗo o kadi wona komin mbaɗi foof min dutto hamin kalta ɗum haɗani ɗum tan ko mbiɗa o waɗi ko waɗi ɗum ne heewi ko waɗi noon gawlo ene heewi sutura aɗa yaade dimo ma taw dimo ma o wala ko jogui ko an ittata ko joguiɗa ko tottama o ñaaƴiro ɗum o sinkoro ɗum so yooɗi a yooɗi est ce que ɗum ne waɗi hande ene waɗi ha hande ne waɗi ha hande ne waɗi ɗum yiwani minen hay walde wona awluɓe wona mbawa ko rimɓe ɓe mbawi ko pacte moɓe mbadduno o tan ɓe ciññini kettane min ɗo min ketta noon ɗo kono noon hay walde so dawino taade komin cettoto ko foof so tawi min tawano ko walde min mbawa settade ɗum aɗa andi kam wadde min kulani deedi hay haɓede hamin kaɓeteno aɗa gawlo ne fiyande mum ne ɗojjanno fiɗa totta ɗum dimowo wiya ko dimowo fiɗi watta e muɗum nani de teddungal ngal fof ko suturaji ɗi awluɓe joganno rimɓe ndeysan ko addani on hay so tawi programme uji waɗi walla ko wawi wonde fof hay so tawi ko galle dimo ma an gawlowo sa hokkama milliard a hokkaka puccu welatama ko addi ɗum yo bonne question aɗa andi puccu wonko Allah waɗi mum ha heewi hay guilay rasul sallallah alayhi w sallam soɓe jahanno woldeji mabɓe ko pucci ɓe mbaɗotono gueɗe mabɓe foof ɓe ñantortono puccu min babam mi tawi hakke pucci dimaɗi sappo walla ɓurɗi ɗum ene kume pengal kanko mo ittano hokka puccu o haɗa ɓe yi ko hakke mabɓe yidde puccu fuutankoɓe ko ɗum ñantorino so wolde dari ko ɗum naweteno hanki ko transport meɗen ko mbiyeten hande paseur uji ko hanki ko puccu wonno paseur uji hanki so neɗɗo yiɗi teddindema noon o ittata ko ndimago o hokkuma so hokkima puccu o gayni teddindema ɗum wonno teddungal ɓurgal mawnude hanki ene yaaha noon ha jamanu hande o hay so neɗɗo itti million hokkima walla hokkima ndima 4x4 dariɗo wiyete ko hokkima ndimago wadde ko 4x4 uji ɗi lomti pucci hanki ɗi wadde ɗon kam mbaɗenni nanoɓe nani kadi faamuɓe paami ɗaha ha joni ɗaha ɗon noon taade a haali 4x4 uji lomti pucci ɗi mi yetta ɗon ceerno hamme ceerno aliou ceerno amadou alpha abdoul ceerno siré baba tumani ali siley samba demba mbrano dokkunoɗomi carte grise parado a nani de en wi yomi ñaaƴir hakkude tillere a nani de en ganke weli gara to jeeya ko ɓi ceerno aliou ceerno yero baalo to guijilon ko guijilon eyi kono mi yejjita aliou amadou abdoul boubou yewti lamtoro samba hamadi hamed tanini bana aliou coumba diara mayra masan sadio coumba allah baal pende hamad teguede penda hawkodi thiagan dokkunoɗomi mitsubishi DID a nani de en wi kam yomi ñaaƴiri hakkude mana wuuro koli a nani de en ɗon wiyete saare lumde coɗɗi ndeysan wadde an pucci ma keewi machallah ko mawɗum yettere allah ndeysan mi yejjita cheikh amar mo ganduɗa ko koolaɗo Serigne Saliou mo ganduɗa ko sehil président de la république wanno min présenté itti mana nanide en GMC américain e carte grise e kelal muɗum wi ɗum ko farboɗa ha jeeyi nan ke soɓaɗa yaha joni woto mo lupɗa kam joni noon machallah mi yiiɗa jokkude e heddiɓe foof goto hen foof waɗani en teddungal ko neɗɗo wona ɗum ɗo wona wasu wona haydara kon ɓe mbi ko woto neɗɗo ubbunema so neɗɗo waɗanima teddungal so tawi kay taade kono garduɗa ni gardiɗa aɗa namdirimi ni mi yettaɓe alay sago kadi kono noon son excellence oto heeño men garoy to kankone taade en kaali 4x4 uji mi haalat hen 4x4 makko 4x4 makko to woni o totuɓa ko 4x4 walla ko kalis o toti kam ko 4x4 dariɗo makki coumba diara mayra masan sadio coumba allah baal pende hamed teguede penda hawkodi thiagan ndeysan o wi kam min so tawi a ala 4x4 a wawa rewde am ndeysan otoji amen ɗi ko jawɗi so ɗi birtima ɗo ko pundi weddoto ɗum ɗo henna so tawi ala 4x4 a wawa rewde amen o haali gonga toon eyyi ɗum noon ko ɗon tigui ko an natiri ɗo natirɗa e président Macky Sall ɗo ko ɗon tigui wonɗo puɗɗorteɗe président Macky Sall eɗen gandi on woni série Mariame Faye Sall mbaɗani ɗon sa nani ɗo ne welma no fewi no fewi no fewi ɗaha a jiide président Macky Sall walla on jeyda walla holɗo ganduɗa président Macky Sall
ko tati ɗe fof min jiidu min jeyda min gandutira a yimɓe ne mbawi jiidude taw ɓe gandutira ene mbawi jeydede taw ɓe gandutira kono min jiidu min jeyda min gandutira holno ardi mbiɗa ardi ko oranam mi ronmo aɗa andi ko minen jeyda ɗo saare lumde condi ɗo ɗo huuli hoota ɗo gijilon aɗa andi ɗon ko duho petelaji gaddani wuuro ngo sincede ɓe cuusano saabu almami abdoul nde wiɓe hol suusɓe sukkoyde jolɗe ɗe ɗon ko juude wonno safalɓe tacciranno ɗon ne gara ne daha ne ƴefta mana nde nde jawɗele ne taccina ne nawra ene daha hay yimɓe ne nawa o wi hol suusɓe jakkude mana frontiére uji ɗi ɓe mawɓe seɓɓe mana jambere ɓe jalti mbi kañumen ne cuusi sukkoyde mana de nde ɗon yolde nanga ɗum fongo e fongo mawɗo mabɓe on saaha ko Hamady Hassane takko fatidade Pendediba Yamar ene yaare duuɓi temedere e nogas adda nani de kene wunda ko kañum lelna e less lekki gijileki watti soɓe jeehi ɓe duggoyi walla nani de ɓe kaɓoyama soɓe gatti so mawɗo mono woni mono lelna ɗo mono ɗo gijile ɗo ko ɗon o lelna ɗum addi wuuro ngo ko ɗon min jeyda saabu aɗa andi ko tan jamdi jayɓe Samba Ali Maram Sow ko dolla Alfi Ngoone Senghane Samba Ali Bouhari Demba Mahamadou Abdallah Thiagane ko tan gurno waale Thiagane waali gurno remi reni Thiagane bati laami Hamady en ɗiɗo afa Thiagane Birom en ɗiɗo afa Thiagane Abdallah Thiagane Bouhari Thiagane Samba Thiagane hen Hamady afa Thiagane yummum yelli bamum Thiagane ko nangue hoore Bilbasi nde Samba Guela jeegui nangudire konko Boubou Moussa hen Hamady afa Thiagane yummum ñahere bamum Thiagane ko nangue hoore Bilbasi nde Samba Guela jeegui nangudire konko Boubou Moussa hen Birom afa Thiagane jolde joreji danejo o ƴeeŋi ko basijo ɓandu rude siwo ƴiƴamno garaji harire Samba Thiagane jolde thiaji baali Bouhar Thiagane je fifonde e Mamros Elimane Boole dunde jelengleydi Boulkefre ƴiwel ñalamo Samba Guelajo nangudire konko Boubou Moussa omo seedi Pourel wokka ɗale e Diagne Woore yero Samba Boubou yettum malaɗo Coumba Gola Paari Koro Mbañi Guilen omo seedi Fouɓe Rabou Mam Daoudou Sohum ya Allah Samba Jumano Boyi Bouhari Thiagane o jibini Demba Bouhari Thiagane jibini Racine Demba Bouhari Thiagane jibini Bouhari Racine Demba Bouhari Thiagane Ali Demba Bouhari Racine Thiamou Demba Bouhari Racine Racine Demba Bouhari Ali Racine Ali Demba Bouhari Ali Racine jibini Hamady Ali Samba Ali Demba Ali Samba Ali o woni Samba Ali Maram Sow ko dolla Alfi Ngoone Senghane Samba Ali Bouhari Demba Mahamadou Abdallah Thiagane o noon ko tanum président kono ko janoɗo tawanoɗo wolde Bungowi nde almami Abdoul Qadir Kane nangutire damel Hamady Ngoone jambareji fuurateɓe keddima toon on nde wolde omo senni Hamadou Pérési wonde wuude ko Birom Samba Feere laalidi Bana Moussa mo sangue jeere ñarwago walla kono semɓe padani ha gandi kawɗe kawadi ne gafti birde dimaji e ñalawma jeeri Bungowi omo seedi Siré Demboɗo Gala Samba Siley Ali dattu Oulmane Bawuɗo Samba Mamde Rella ko jeeri Bungowi nde almami Abdoul Qadir Kane nangutire damel Hamady Ngoone kono semɓe padani ha gandi kawɗe kawadi ne gafti birde dimaji omo seedi Siré Dara Demba Ɓoye Coye Dara Ndumɓe Birame Samba Tente Ganne Keje Joba Tafere ko jeeri Bungowi nde almami Abdoul nangutire damel Hamady Ngoone semɓe padani ha gandi kawɗe kawadi ne gafti birde dimaji omo seeni Ali Hamad Tegedi Penda Haw Kodi Thiagane Ali jeeri waɗan Kummol Baroga Demba Takko Salligi Segamo Sadaka ñalade ko jeeri Bungowi nde almami Abdoul nangutire damel Hamady Ngoone semɓe padani ha gandi kawɗe kawadi gafti birde dimaji on Samba Ali Maram jibini Hammad Samba Ali Maram jibini Amadou Samba Ali Maram jibini Hapsa Samba Ali Maram jibini Kumba Samba Ali Maram jibini Kumbogel Samba Ali Maram jibini Kalidou Samba Ali Maram jibini Famara Samba Ali Maram jibini Siley Samba Ali Maram jibini Oumar Samba Ali Maram Sow ko dolla Alfi Ngoone Senghane Samba Ali Bouhari Demba Mahamadou Abdallah Thiagane ɗo noon ene yaaji no feewi guuriki nan ɗo gijilon nan ɗo
ene heewi ko yaltiɗo e galle Samba Ali Maram sen jaññima ɗum ɓuuri émission Habsa Samba Ali Maram o noon nan Abuja Lame Ana wujani ngar maga wujani hondom dalam toro warnjade lamdo warnjade lamdo kala mo yeddi lamdo celli nyaaya ngesa bamma ay no ko ɗi ɗo alay sago hokkuɓa katka ko sabu aɗa andi mo no feewi Habsa Samba Ali Maram o jibini Ali Habsa on jibini Hasan Sadio Kumba Ali Labba Ali Penda Hamadi Tegedi Penda Hawa Kodi Thiagane Ali jeeri warankumul barogo Demba Takko Salligi Seygamo Sadaka Ñalande on ɓe mbiyata dastar cuusɗo jawnani jambaro ñakkinani joowo e kedereje kaɗowo e nagnange joowo e weede nanga daro barowo ƴiƴam keccam jambaro leegi jaaƴa fata mbarangu Hasan ɓuure ñalamo liili yo yeeyi wonki bonani inde heddi Hasan ɓuure ñalamo sabamo wambi capantiri dekkude fetel ɓi koliyajo Hasan ɓuure ñalamo jeeri dembel ɓe juyumo sali ɓe coppimo sali wallahi ndorwa Hasan ɓuure ñalamo liiliya Hasan ɓuure ñalamo anani deyna elega on wiyete Hasan ɓuure ñalamo teccan on wiyete kelɗo koyngal mo helani ɓernde Hasan Ali Habsa Samba Ali Maram sabu ko dolla halfi ngode sengan Samba Ali Buhari Demba Maham Abdallah Thiagane Hasan Ali Hamadi Maydam Jullel Yettum Birom Samba Feere Lalili Bona Moussa Mo Sange Jeere Nyer Wango Walo Hasan Sadio Kumba Ali Labba Ali Penda Hamad Tegedi Penda Haw Kodi Thiagane Ali Jeeri Waran Kumul Baroga Demba Takko Salligi Seygamo Sadaka Ñalande on wiyete garmi jibini Hamadi Hasan Hammad Hasan Samba Hasan Jawli Hasan Umma Hasan Jara Hasan Dura Hasan Paare Hasan Mayram Hasan Hammad Hasan Umma Hasan Sadio Kumba Ali Labba Aminata Hasan Sadio Kumba Ali Labba Ali Penda Hamad Tegedi Penda Haw Koli Thiagane Ali jeeri waran kumul baroga Demba Takko Salligi Seygamo Sadaka Ñalande Jawli Hasan Sadio jibini Ama Jawli jibini Haaji Jawli jibini Jebel Jawli jibini Amnata Jawli jibini manande Debbo Seyde ɓe fof mbiyete garme kono bammaɓe ko ɓiɓɓe mana nani de Ama Jawli Hasan Ali Hamadi Maydam Billel Yettum Birom Samba Feere Lalili Bona Moussa Mo Sange Jeere Nyer Wango Walo Ama Jawli o wiyete garme baban mana Samba Amadou baban Kumba Amadou wiyete wele kosam baban mana Haaji Amadou baban Jawli ɓe fof mbiyete wele kosam Yuman Hamadi Hoore Pucci son excellence mana laamiriɗo nani de en fiyande sabu aɗa andi ko rontuno e Hasan Sadio ko foof wonki hi yedditaki ndo natar laamu nde o natirto nande ko jambaragal on woni mana son excellence monsieur le président de l'union africaine son excellence sabu mi wima Hasan ɓuure ñalawma Saba kono makki ɓuure ñalawma nani de démocratie Sénégal Hasan ɓuure ñalawma jeeri Dembel kono makki ɓuure mana nani de assemblée nationale Hasan ɓuure ñalawma Liliya kono makki ɓuure anani de primature Hasan ɓuure ñalawma nani de élega kono makki ɓuure anani de PSE on waɗi makki Kumba Diara Maydam Hasan Sadio Kumba Ali Labba Ali Penda Hamad Tegedi Penda Haw Koli Thiagane Ali jeeri waɗan kumbol baroga Demba Takko Salligi Seygamo Sadaka Ñalande aɗa andi ñande wolde sabande rewɓe seɓɓe ɓe fof goto fof addu ɓiyum wimo kalif ma Allah baɗe ɗum waɗi mbi Farba wimo omo wambi capantati dikkude fetel ɓi koliyajo o wi keede caggalam woto hay goto ya yeeso so tawi oɗon keedi caggalam so tawi goto e moɗon kural memi ɗum yo ande Hasan Sadio huuli on ñalawma ko hakkude Sahed Mati Birane Cissé Albouri Ndiaye Albouri ne noddiɓe yoɓe gar intervention ene haalde Abdoul Boir Aldunde Ségere Pere Malaɗo Toumi Ibrahima nden o ari ko général kanko o natirta koto mayde nde woni ɗo o wi min ɓe heɓetake ñawdo galam woni koye
koye danga nenam so tawi jambaro yahani ha tawi nenam to woni fo hepti maɗa danga ha haala ko neɗɗo wawi yam ñande ñalawma teccande ko nayi koliyaɓe kona mali hamba siré dara dembo ɓoy coye dara ɗumɓe birane samba tente ganne il fait kamadel koltel biram samba feere len fetilaji mabɓe ɓe teɓima ɓe mbima na jaay ne nayi koliyaɓe konama wadde ɗaha so tawi a nani wiyama président Macky Sall ko kulɗo reedu ko kalta ɗo ko gam anda président Macky Sall hulani reedu ko donɗo ɗum o wawa hulde reedu saabu ko kalantumami ɗo joni ho nde ɓe mbi jayne nayi koliyaɓe konama perelaji mabɓe ɗojji ɓe mbi hoto Hasan woni ɓe mbi mo mono rewo mono mana guesa makko mo rema on saaha Malik Hamba Siré Dara Demba Ɓoy Coy Dara Ndumɓe Birane Samba Tente Gande Keddi Joba Tafere e mawɓe koliyaɓe ɓe mbi pade ɗo e 30 minutes so tawi en nanani jeysi makko ganden ɓe jaɓɓe makko gabbuɗen ɓe jooɗi hakke 30 minutes tan haɓe nandi piyande makko no ɗojji tuccet taw o soynima pundi ndi ne ara o andi kam ɗum ɗo o ummi koro wuuro ngo taade o nani jeysi ɗi ɗo fiɗɗi jale makko omo faye wuuro o fotte mabɓe ɓe gara ɓe gaddanayi ɗi o yuppe mabɓe mana condi nden ɓe dogi ɓe certi o ha artiri mana leydi ɗi foof ha guijilon kanko goto lomti mana wuuro foof ɗon Farba wimo kelɗo koyngal mo helani ɓerde saabu ko laƴowo kono noon dastar tous ɗo jawnani jambaɗo ñakkinani juwowo e kedereje kaɗowo e nangnangi juwowo e weede nagga daro barhowo ƴiƴam keccam jambaɗo leegui jaaƴe fada mbarago Hasan ɓuure ñalawma nana elege Hasan ɓuure ñalawma saba Hasan ɓuure jalawma dirboƴal nde ko ñande mana nani de pine laprat nangodire Abdoul Bohar Ali Dunde Segere Pérémalaɗo Toumi Ibrahim kanko Isma Alpha Amadou Oumar Mbaye Gurel Boubou Diadji Kare Teŋel ɓe kefti mana ferel pine laprat ɓe dokki ɗum Abdoul Bohar Ali Dunde Segere Pérémalaɗo Toumi Ibrahim so tawi neɗɗo ummima e ɗiɗo jambareji on ne wawi huldereede mi haalnima Samba Ali Marama e wolde Bungol mi haalnima Hasan e ñalawma Saba mi haalnima Hasan e ñalawma mana Dirboƴal mi haalnima Hasan e ñalawma Teccane so tawi ɗi jambareji haɗani ɗon ni kanko ko jambareji mi est ce que ɗaha konko omo andi ko kalton ɗo ko son kutinire makko saabu baɗo nam sikkanno ni président Macky Sall ko séret ko wiyete ko fati ko jeeya ko kono waɓe no moɗon ɓe mbaɗandi hannde so nani ne andi to président Macky Sall yalti ɗo est ce que ko kalton ko omo andi asko makko no fewi ni boom omo andi taniraɓe makko aɗa andi minen kala nde min joddi mine makko wona politique min kalat somin jooɗima tan o uddat damal omo namdomi holno Fouta hoɗiri omo namdomi jeeyi makko hol kanko guila ɗo kalantunomomi ha o andi kanko ko fof no fotiri hol kanko omo andi hoore makko wadde andimo law andimo law mi andimo law nde gandumomi nde ko law wona joni tawi wonani président nde gandata a andimo guila o wonani président o wonani hay ministre nde wadde ɗum addanma o soka suuɗoyma yon jewtu somi ari toon kala nde mo waɗami recevoir tawnomo jogui temps o ƴettata makko somin joddima min kaala lasli makko min kaala golo walla tani kon ko namdotoɗo kanko mo yiiɗi gandal mi haalnamo no Fouta mahori no Fouta lelori mi haalnamo cosan makko mi haalnamo to ummi guila ko andano hen mboɗo famminamo ha hande kanko sa rena hini kanko daɗimi hande omo andi hoore makko wadde omo andi Fouta o jeeya omo andi Fouta o jeeya kadi ko ɗum tan farnorto ndeysan heddi noon sa woni président de la république ɓe mbi puniɗo ajo taade ko leydi fo laamiɗa kono ittata kay neɗɗo andude hoore mum cosan mum ɗo ummiɗo jeeya ɗum kam omo andi ɗum ha timmi omo andi ɗum ha timmi wadde so tawi oɗo gorko gawlo nanama ne anda haade on ɓoydi saabu cohowo suudu wiye gaare jewten on tawta koko ɓoytuɗo e neɗɗo haade mbiɗa guila wonani président wadde ɓooyi guila wonani premier ministre wadde ɓooyi guila o wonani ministre guila wonani ministre ɓooyi ko gandu mum wadde aɗa famɗi nden de mboɗo famɗi nden mboɗo jangga lycée Limamoulaye ndeysan nde gabbimomi nde gabbirimomi ko omo ronimi mboɗo ronimo minen jeyda no gawla borto dimma mum ni tan yiiloyo ɗum aɗa andi gawlago wona sibo jomum dañi hunde yomi daño hen hunde tan ala mo cattidiɗo ma mo jiiduɗa mo jeyduɗa on ɗo woni fof a yiiloytomo saabu mana ko faggudu ma
kamɓene kadi ɓe mbaɗa noon ɓe ngabbo awɗum maɓɓe kono nden omo andi tigi oɗo ko suka mo ganduɗa ko suka amen ko gawlo amen te nden eɗen gandi nden makki est ce que nden makki ne haala pulaar saaha mo gandumomi omo haala pulaar kono pulaar o ne laaɓani wonko laaɓani hen kono hakke makko yidde ɗum min o waɗi hen effort no feewi ndeysan guila ɗo min kalata pulareje guila ɗo min kalata golowale guila ɗo min kalata taarih guila ɗo min kalata ñalaɗe hankkadi ha o andi foof ha hande somo haalde ma cikkata ko Fouta jibina kono noon o waɗi effort saabu to jibina to e ɓew jibina e nder muɗumen ɓe won noon komo andi galle mo ummi omo andi lasli makko o fooɗanima artirde lasli makko wasa majjude so min joddima ɗum woni jewta men ɗe omo ƴooga hen ha pulaar makko o woodi ɗo yetti noon tigui wadde ɗum addanma heccanki a yiyama e galle goto walla mbiyen e sal goto sal mawɗo kalɗa ha gonɗa e woyde ko président Macky Sall wi woppi ko goyennoɗa walla ko ɗum walla ko holɗum addanma woyde ñande hen ha micro heɓta juuɗe ma aɗa andi ko goyannomi ko foof ko hen hunde ko belemma hen hunde ko miijade ɗo rewda ɗo e ko golli e Sénégal ko fof no fotiri ni omo wawno yaltude taw o yaltirani grande porte ene joguino sohla e am no feewi ne wonno goƴam mboɗo anduno noon no gandirmomi ni saabu kanko wona nantiɗo e laamu la première fois nde o woni président assemblée nationale konko woppi nde o woppi nde o nawranɓe décret mabɓe o nawraniɓe passeport mabɓe diplomatique o nawraniɓe logement mabɓe foof o tottiriɓe koy kanko laamu hawanimo omo roni laamu ɗum ɗone ko waɗi ɗo ho nde woni maire kadi Fatick nde woni maire Fatick o woppi kadi o woppi hankkadi taw o dañi gueɗel ngal ganduɗa o awa yadude wonde maire o tottiri ɗum mananide hen yooɓe ɓe hoolaɓe makko ɓen jeehi wone juuɗe Matar Ba en jokti ɗum kono ko kanko wonno maire de Fatick kadi awluɓe mbi hulkorona wonɗo roni ɗum woni ɗum ko mo inira o ko Makki Alaji Makki Gassam kañum wonno ɗon lamɗo wonno ɗon maire e nder Fatick nde Makki lelni tan ko kanko ari o jiftiti drapeau tohara makko aɗa andi Rougui o jimol dañama wune dañama teddugal dañama kono an wadda mettinani wiɓe o woppiɓe an mettinani mi mettinani so wonano ɗum so tawi o continue o ɓennat min mboɗo andi wonki ki yeddiraki o ɓennat o gagnot o dañat victoire kono mayɓe keewa ƴiƴam rufa e ko golli ko fof bone ñalawma goto hande hay so neɗɗo ne yinno ƴettade en kam dañani damal no ƴettori en holko golli ko mbawɗa haalande o golli o heewi Hajjarugi Sam haalnam mi yiyani to tan aɗa andi président Macky Sall so tawi a naati e leydi Sénégal kala ɗo jaaɗa sa muɓɓi guire ma ferti tan potta koye réalisation makko ko wayno ndiyam sarima e nder leydi Sénégal a yahaɗe nder mana koya tawa toon satoji dow ne pongini dow anani de ndiyam ne sari baali ene jara jawdi ne yara fulɓe no nanane yahannoɓe kilométre uji taw mbaɗata ko bamɗi mbaɗa sarataji ene daña anani de ɗo jarna baali muɗumen ɗum to partout ɗo jaaɗa fof e nder Sénégal hande kuurade sari e nder leydi Sénégal PUDC PIMA ASER ɓe fof nanni mana kuura e nder leydi Sénégal ene tiiɗi hande guure ɗe ngala kuura e nder laamu Macky Sall BRT en TELE en fof en nanano tan kono koye Dakar kaɗɗade a yettaki to hedde guijilon to guijilon hande laawol ngol hiifama mana pomuji pewnama kaaƴe mana ɓaleje ɗe ngari goudron mana nande nan toon yetti heddi tan ko mana lelne berke oroji mbatta rewde hen nani de tawde wadde haɗa makko yaade kam mawo jokkitanen ɗum koko jokkite sababu ene hen
aɗa andi état ko continuité ndo ari nde omo tawi ɗo projet ji Ablaye Wade o jokkiri ɗum Ablaye Wade nde ari nde ene tawi ɗo projet ji Abdou Diouf jokkiri ɗum kankone so yeehi hay so yeehi ma goɗɗo ardo taw projet ji makko ne keewi ala jiɗɗen ko jokkirta ɗum tan woni haala ka ko ɗum mo awat ko jokkiren saabu o yahani taw inchallah rabbi o mon ɗo ha élection sallah jaɓi kadi min muɗa andi no Sénégal naɓe mbayi yidde mu ni ay o émission joni mo mbatten ɗo en muɗa andi ko yidde leñol ngol e makko yidde gendiyankoɓe leñol ngol e makko yidde jaydiyankoɓe leñol ngol e makko woni ko jibini oɗo émission saabu aɗa andi guila jaltumi muɗa haala e makko ha faade ñalawma hannde o kala ɗo média woni nana noddami ne yiiɗi yomi ar mi yewtide e muɗum yewtere makko ko eɓe jiiɗima ɓe puɗɗima nimsidde ɓe mbiɗa ɓe puɗɗima woyde nde tawa yahani to wona ɓe puɗɗima ni koɓe nimsiri saabu aɗa andi Sénégal naɓe ɓe jogui aada goto so neɗɗo laamima o waɗi premier mandat o waɗi deuxiéme tan ɓe jiiɗa ɗo ittudemo o yaaha way kono wonti aada ni ɓe ganda nafowoɓe ɓe ganda kadi ko nafata ɓe kono aɗa andi Afrique mi wiyata Sénégal eɓe poti ummade e on domaine ene jogui wiyoɓe yo mandaji mbaɗe taw ala ko woni fandade muɗumen so wona yo jeygu huɓɓu yo yimɓe kap kono ko ɓurno tidde ko dañde président joguiɗo vision dañde président liggotoɗo dañde président mbaɗowo résultat ji on so dañama yo nanggue premier mandat e deuxiéme mandat fof wona ɗum woni important ko dañde mana parnorɗo liggotoɗo mo yimɓe fof teski ligguey mumen pawi hen guiri mum gonga ɗum noon eɗen gandi Farba Guel haali président Macky Sall ha gayni mi nanani kalɗa Mariame Faye Sall mbaɗa wona sehilma oho première dame ay ko kalami ɗo ko foof aɗa andi première dame hewɓe ni cikkata ko kanko woni sehilam wona Macky Sall hewɓe cikkata ko kanko addimi e Macky Sall première dame nde garmi e Macky Sall o heftami juuɗe mum kadi so tawi tan aɗa yiilo jambaro debbo cuusɗo debbo mana bawɗo daranade joom galle mum sa yi première dame a nanggal ɗum kadi kanko e Macky wona hasard woni hakkude mabɓe aɗa andi lamtoɗo alili bana meeɗi wadde assuré intérim Boursine nde Boursine sanki lefol ngol ne diwɗi eɓe jiiɗi fiidirde eɓe kaɓa e koye mabɓe o ari o jokti lefol ngol haaɓe kalda ɓe nandira donc hawrudeɓe de nde ɗum wona hasard saabu kanko Mariame Faye Sall mo mbiɗa o ko tanum Boursine saabu aɗa andi Boursine Coumba Ndofen Diouf e Moƴ Yande Diouf man jiiɗi baba Moƴ Yande Diouf man jibini Nana Diouf ndeysan Nana Diouf jibini Fade jibini as woni bamum première dame ko noon tigui gorko gawlo mbaɗa andi so tawi en dewi yewtere nde émission ngaji tati gasata saabu so tawi aɗa haala mo ganduɗa aɗa andi on émission ngaji tati famɗi e émission muɗum kono noon addana ɓooyɗo nde janggata école nde lycée Limamoulaye aɗa hewno wornade tengade wona kon ɗo laafoyot mbaɗannuɗa konma wadde joni tengade Farba Guel hoɗo nde ɗo tengade kadi komi donɗo ɗum saabu babam ne yinno tengade mawɓe meɗen awluɓe e ñeñɓe fof hanki ko waɗannoɓe tengade won noon koye cosaan men jeeya ko hunde nde parnortono ɗen min nde mbiyata muɗo woni lycée nde won noon komi kaɓantaneɗo leñol ngol no feewi ɗo darimi fof jimmi ko so neɗɗo yiyam tan o anda automatiquement o ko Haalpulaar hande noon
sa yaade lamɗo parnorɗo baaɗo président Macky Sall ni minen fof min jogui ko dialogal makko andi ɗiɗo laafaji kam ko ɗi tan o yiiɗi ko ɗi o ɓornoto minenne somin jalti min ɓornoto ko ɓornogal makko min jahata ko dialogal makko jiiɗo min fof kam ma heftin andu ɓeɗo jeeya koye konu makko ɗum noon Allah jarama a jarama caggal ne jeeɗa e konu président Macky Sall Allah jarama a jarama kadi a weltanama no fewi no fewi no fewi kadi so tawi eɗen kaala ko hanki wonno no kaldiranmi hakkunde e président Macky Sall noon kaldiranmi hakkunde Rougui Babel Sall e ɗaha wallahi goto kadi no gandirɗumami hankine no puɗɗoɗade nde janggata ha joni ko noon mbaɗa ka neɗɗo moƴƴo dimo kadi anduɗo sehilaɓe muɗum ɗum noon ñaganteɗa Allah tan yo Allah jurnu balɗe ma moƴƴina battane ma kadi ɗalduma e galle ma ɗalduma e sehilaɓe ma ɗalduma e président Macky Sall kadi ɗalduma e kala mo pagguiɗa ɗum noon Allah jarama jarama mato guddirten tan ko gaskina rewɓe seɓɓe ɓe e worɓe seɓɓe ɓe saabu eɗen gandi on banggue mbawruɗon mbaynoɗen bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV émission men émission ARR POTTEN arnoɗo hande e galle DAHA SECK gorko mo guijilon ɗum noon en beltima no fewi no fewi no fewi eɗen gandi nduɗo hoddu so tawi andu ñigla gorko gawlo omo welto no fewi no fewi no fewi ɗum noon Allah jarama a jarama ilalliga minen garno ɗo min kooti ha ɗon ɗo Piindi TV ɗo inchallah ma aroy ɗon ɗum noon ummo Allah jarama a jarama a Rougui Sall aɗa andi mo mbiɗa o ko lamtoro gueɗe ko tan mbolu maham e jaalika maham e boɗowal maham ko tan birom mbolu ko tan bohar birom ko tan birom bohar ko tan eli bana birom o jibini ali eli bana e Samba eli bana e Demba eli bana Mahagna ali eli bana Jooja ali eli bana Misina ali eli bana Racine ali eli bana Feerel ali eli bana Buhar ali eli bana Deccendiɗo ali eli bana Decce mawɗo ko bungoy tohoso ko taflaw hannun Samba e Daara Wula nayde Decce tohat Decca e Sanu Mbaw Diatar Hamadou Eli Kewti Mbadiane Bardial ñande maji nedde ceeri Mamadou Djibe Karega Abdoulaye Goulali Bafi Abdoulaye lamtoro ko ñalawma Diayoro Samba Ame Gaysiri Samba ali bana woni jeeri kole en ndondako lamtoro Sidi kadi ko ñalawma Duwayra Hamed Tali eli bana jimini Hamadi Hamed Tali eli bana e Samba Hamed eli bana Hamed Hamadi Hamed o jibini Samba Hamadi Hamed on jibini Yero Samba e Buubi Samba e Yowri Samba wiyete Yowri pedande mana natowo walde so tawi ne yalta ko ma jambireji fo jalta mana yowro pedande yara nde fuɗɗo yaltude on woni Yowri Samba Hamadi Hamed Tadeli bana jibini Buubu Yowri jibini Yowri jibini Oumar Yowri Buubu Yowri wiyete Garme Baban Abdoul Suwade Demba Suwade Yero Suwade Oumar Suwade Aissata Suwade kono neɗa mabɓe fof ko Suwadu Malik Diagraf Abdoul Suwadu wiyete Garme Baban Amadou Buuɗi Baban Demba Buuɗi Baban Fari Buuɗi Baban Kumba Buuɗi Baban Seydi Buuɗi Baban Cheikh Tidiane ɓe ko ɓiɓɓe Buuɗi Samba Seyende Sa Jam Seydi Sawo e Tum Sada Dule Gadja Ganna Amadou Buuɗi kadi wiyete Garme Baban mana Hoore Pucci son excellence monsieur le président de la république mi wima mana loosol puɗowol wona laanagol so tawi fuɗi oñatako cadre supérieur on woni ingénieur géologue on woni mana élevé à la dignité du grand officier français de la Légion d'honneur président de l'Union africaine gartiranɗen ɗo teddule mawɗe saabu mana 6 trophée o nani ɗum mana nde leydi ndi e laamu makko o addi coupe d'Afrique des nations o addi bisoke o addi CHAN o addi U20 o addi U17 kono noon trophée ɓurɗo mawnude o ko mana président ji Afrique fof mbaɗana trophée o pawa ɗon mbaɗi kawguel o difti ɗum hol on coupe woni waɗi coupe des réalisations ɓurɗo mana liggade e nder leydi e nder dowro Afrique o hokka trophée oɗon woni trophée des réalisations makki Coumba Diarra ɓayɗam hasantaji Coumba Allah baal pendama teguede penda hakkude cagan ɗum noon Allah jarama on jarama min beltanima on mataw kannen ɗo yewtere ndan ha saaha goɗɗo saabu sa wi hem yomi haala président Macky Sall heure uji 3 nagganami heure uji 5 naggani kam kono noon ko heeɓa hen fof kadi enenne no yona ɗo neɗɗo golla ɓi pullo woni walla ɓi labake walla ɓi moƴƴo walla ganduɗo hoore mum ɗo woni foof min calminima min mbima assalamu aleykum maɗa ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi
ummoto pula fota pula ummoto Sénégal fulɓe ndendinen pula ummoto fuɗa Mauritanie ndentinen ARR POTTEN kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do pono da yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange ngagnari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma